bandiraɓe sehilaɓe musidɓe mi salmini mon mi juuri moɗon mi ñaguini mon moƴƴere Allah min mbi mon salam kala ɓe mbawɗon wonde jaam e kisal Allah yo wone moɗon hande noon garɗen ko haalde journaliste uji walla wonɓe bureau ji ɓenne tawi jowiti koye lewru walla fonctionnaire tan e mbaɗi kubtininde tawa ko salérel ma tan paɗɗa ɗum noon henne jiɗɗen ƴewde hol peeje joni yimɓeɓe ƴettiti hanki yiyatano ko koreji men serraɓe ɓen joolaɓe so goni fonctionnaire gona e remde kono enen leñol fulɓe en jii so tawi a woni fonctionnaire tawi ka liggoro tan mbiyata ko ala ko jarani kam hankkadi yiloyade ndemri walla gaynaka kono en jii journaliste uji batti huccande ndeemal oɗo journaliste o wiyete ko Gawsu Dia o watti remde mbe sikki ko yeeru jeehen kettoɗen ganden holko saabi o naati e ndema Gawsu Dia. ɗo joni hollat jayniyankoɓe journaliste Sénégal wallamɓe aduna yettima hande nokku ala sigi ɓe dutto e ndema ka dutto e awo ngo dutto e gaynaka ka par ce que so wona ɗum en mbawi wiide aduna o jogui ɗum ko ndemal taw enen en ndemata mbiyen aduna o jogui ɗum ko gaynaka taw enen en gaynata ewa ɗo ko guesa ɓe ganduɗa waɗa hen kanƴe ɓoole so goɗɗo waɗi guesa waɗa hen follere goɗɗo waɗa guesa waɗa hen goɗɗum yimɓeɓe jeeya daña no guurdi eyyi hande o kala jiɗɗo hande kanjal e nder diwan he ko ɗo e guuri Samba Diom arata e baɗo guesa Diakoye Ferrere so ari ɗo tawa ɗo kanƴe tawa ɗo kala ko sohli tawa ɗo follere tawa ɗo foof tawa tampani hikka kadi ceeɗu ɓuuri way wulde ni foof gila e jawdi ndi ha yimɓeɓe hay goto hen tiyani ceeɗu ɓe gara wasde haako ɓe gara ittude jamde ɓe gara ittude ganduɗa hoorema wiyete kanje ɓe guura hen ɗum nawrata leydi yeeso e saabu gusten grand place uji ɗi gusten jewteɗe gusten jeddi ɗi gusten débat ji kangaɗi ɗi pellitan hankkadi gollade allahumma salli ala seydina Muhammad. Mbe sikki ɗum ɗo tan yona yeeru ko kala meccal ngal mbawɗa jogade kala fonctionnaire agal ngal mbawɗa wonde so tawi aɗa jogui leydi ma reem so tawi a ala waɗe gaynaka ma rokkuma jawdi ndi hisnuma no suurma e nder henenne wadde enen foof doganen ndemri eɗen jogui leydi ndemen eɗen jogui ndiyam ndemen eɗen jogui nangue ndemen mbasen nangtade e bolle puyɗe ko ɓamtata meɗen wassalam.